بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى وتوضع الموازين لوزن أعمال العباد فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ويؤتون صحائفهم بأعمالهم فمن أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا ومن أوتي كتابه وراء ظهره فأولئك يصلون سعيرا وأن الصراط حق يجوزه العباد بقدر أعمالهم فناجون متفاوتون في سرعة النجاة عليه من نار جهنم وقوم أوبقتهم فيها أعمالهم والإيمان بحوض رسول الله صلى الله عليه وسلم ترده أمته لا يظمأ من شرب منه ويزاد عنه من بدل وغير حاج تجمد افتر ريوتنا ديدي ko tammi ukkaago ñalaade darngal haa darseeje meeɗen caaliiɗen o wino waajibi ɓi aadama nuɗɗina darngal tammi wargo e ngal goonga bo wala seko haa darngal man nuɗɗingo darngal man ɗon naasta nder toon nuɗɗingo ko tammi feɗɗaago ñalaade darngal man en mbolwanino haa ko saali ceeta annabijo sallallahu alayhi wa sallam ñalaade darngal man ka tammi feƴƴineego naange ɓadine haa les ko e yimɓe e nder ko tanmi feɗɗaago haa darngal man kadi bo en janngino deede ko laarani aljanna ɓe yiite caɗaaje ɗiɗi noon gonata haa darngal ɗo man bo en mbolwani ɗum haa ko saali e ragareejum ko dariɗen dow mum ɓi aadama juulɗo nuɗɗina jawmiraawo tabaraka wa ta'ala o waran ñalaade darngal man garki bo jaadanki ɓe zaati maako wargo man ɗum sifa nder sifaaji allah ceniiɗo o waran ngam o sennda hakkunde jeyaaɓe maako o hiito hakkunde maɓɓe o horsitooɓe dow kuuɗe maɓɓe keɓɗo hayru ma dilla aljanna e keɓɗo charrubo wal iyadu billah dillagal wuttudu yiite nder ko tanmi feɗɗaago darngal man kadi bo jomu deftere wa tuba'ul mawasinu misaneeje liɓe ɗe mballine li wasni amalil ibad ngam eɗgo kuuɗe jeyaaɓe allah ñalaade darngal man misaneeje tanmi waddeego kuuɗe boɗɗe mballine kuuɗe kalluɗe mballine o wii faman sakulat mawasinuhu on mo misaneeje muɗum teddi fa ulaika humul muflihun nda ɓeyato kamɓe ɓen wiyetee tiniiɓe to goɗɗo jutta kamɓe ngari e mballini kuuɗe maako boɗɗe ɓe kalluɗe to boɗɗe man kanje ɗen ñiici kanje ɗen latti tedduɗe ɗo kam o wonan nder ɓiɓɓe aadama en tiniiɓe tammiɓe dillugogal saare aljanna allah o yewtani haala peesugo kuuɗe ɓiɓɓe aadama en ñalaade darngal man kanjum o wi wal wasnu yawma idin il haqqo faman thaqulat mawasinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawasinuhu fa ulaika alladina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yadlimun allah wi peesugo kuuje kuuɗe yimɓe ñalaade darngal waɗgo misaneeje man dow kilo ɗo ñalaade man kam alhaq ɗum goonga faman thaqulat mawasinuhu on mo misaneeje mum kuuɗe mum teddi kuuɗe boɗɗe mum ɓuri teddugo fa ulaika nda ɓeyato humul muflihun kamɓe ɓen wiyete tiniiɓe dillanɓe ngal saare nde hinna e amma o man haffat mawasinuhu on mo misaneeje mum koyi latti ɗe teddayi kuuɗe maako boɗɗe ɗe koyi fa ulaika nda ɓeyato kamɓe ɓen alladina hasiru anfusahum asruɓe ko'e maɓɓe bima kanu bi ayatina yadlimun ɓe ko ɓe laati ɓe ayaji amin ɓe toñoto aya man ka tabitinan misan man ɗum haq e ɗum misan bo haqiqi ɗum tammi waddego ñalaade darngal na bana mutazilin ko en aƴata ɗum misan manawi konu mutazila en ɗon mbiya ko nufete ɓe misan ko wari ayaji ɗo fu ɗum adil ɗum adilakunun la ɗum misanewal haqiqinkewal ngal wadde ngal darne e kuuɗe ɓiɓɓe aadama en mballine dow misan man ayaji kolli ɗum e hadiseji bo kolli ɗum
der aya je man Allah cendo yo man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun yimbe ben be mizane je mabbe koy nyalade dargal kuda e bodde latti koy e kallude e bodde man latti de koyde ha do mizan Allah yi ulaika alladhina khasiru anfusahum kambe ben wiete asrube koy mabbe e be gonan bo fi jahannama ande yite jahannama khalidun alhali mabbe be dumo tobe ha der yite ma wari ya hadith mizaneje man de don mari kifaji didi bi mana jihaji didi jihare kude bodde balline ha mun jihare bo kude kallude balline do mizan man wari ya hadith mizan man don mari demgal e wari ya hadith wallinte do mizaneje man kude bodde ha gal wuttudu e kude kallude bo balline gal wuttudu to kude bodde kanje man de nyishi do kam biya da madilla gal wuttudu aljanna e to kude kallude kanje den nyici do man bo biya dama ona sayite o dilla gal wutudu yite do dum adila ko jawmirawo ngam Allah o tonyata ko ko goto der jeyabe mako der ko hollata kadi bo mizaneje man dum goga kude biɓɓe adama en tammi wade go do mizane wal man kilo kude nyalade dargal Allah o biido ha suratul alqari'a fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah amma bi adama mo mizaneje mudum teddi yalade dargal kude mako bodde latti buri o wonan ha ngurdam latti dam ngerdini dam bi adama nasin ngurdam dam aljanna dam hinna amma man khaffat mawazinuhu amma mo bi adama mizaneje mudum koyi on man bo fa ummuhu hawiya mo borde mako wiyete hawiya yite ni kam do fu ha ayaje be hadiseji man tabitinan dum man e modi be sunna bi der ko pezete nyalade dargal man yimbe bibbe adama en bol goddo bo foti o peze be kude mako bi dalil annabi sallallahu alaihi wasallam o wi be gaddan goddo yudo ala al mizan o walline do mizan man o pezata ko de wilo wilewo chufu kude bodde man pezete na hadiseji dum biya subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah akbar tamla al mizan او تملا ما بين السماء والارض او تملاني بكوري هاري وياسيري ويغو مثلا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان الى الرحمن كلمه جديده دي كويدي هادمغالكم اما دي تددي هادو ميزانيجي كودي يلادي درغال حبيبتان الى الرحمن ادي غيدادي ها الله kalimaji won goni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim do man futabitinan mizaneje pesande kude bibbe adama nyalade dargal man dum mizaneje haqiqin keje de tammi wadde godo joine yeso jiyabe Allah chenido kude bodde gade gal wuttudu e kude kallude bo gade gal wuttudu nder ko wajibo to bi adama nuddiya nyalade dargal man bo jawu deftere o wi wayu tawna sahaifahum jiyabe Allah man be dokkititte dereji mabbe bi amalihim be kude mabbe fu be dokkititte dum kude mabbe de be kuwi be dereji di malaika en bindan no kude man haton dum sigoyego kanjum man dum tammi wargo dum sendedo jiyabe Allah chenno man dum sankite Allah do yewtana dum ha der alquran nane mana o wi ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ya da mato lafzi kongol ha duniya do nane o malaika en dido dum binda dum boddum be kallulum o wi fu dereji man dido di moftete di ngadde nyalade dangal yimbe cendo ke betati goddo fere hokkite derewlum gal wuttudu jungo nyamo kanjum Allah fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya bi adama dokkitaado derewol mum yalaade dargal man be jungo nyaamo on asta der yimbe daribe der dargal man kam fu o seyseyta e o jala wi yimbe da jange derewol am hande kam inni zanantu anni mulaqin hisabiya midonno yakkikini fakat diga duniya Allah to mi maido Allah ummitin tam mi waran bo mi hawra be korosuyam hande kam da ko kuumi man fu dum don haade rewon do rosseya sey seyta dammudum man ni ha duniya do masalan to wi'a dama wadi hunde banum composition wala dum concours e ndaro to hunde man o dadi ha mare na o seyoto
o dillan bogal yimɓe maako, o matina yimɓe maako. Yebre ɗiɗaɓre jaɓoɓe ɗerejum ngal jungo nano, on man bo Allah yo amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laytani lam uta kitabiya. Ɓi adama dokkitaɗo ɗerewol mum be jungo ñamo e nano ñalade dalgal man, o wiya ya laytani lam uta kitabiya, ni noni mi hokkitaka ɗerewol am ɗo sam ha dalgal ɗo. Ya laytaha kanatil qadiya, ni noni waade nde laktono nde hiitake diga duniya mi maayi mi halkiɗo haala man watino. Ma agna anni maliya, jawdiyam jayni tayyam, o woodi no jawdi ha duniya. Halaka anni sultaniya, laamuam acci halki acciniyam, ɗum pat ɗum jeniditaemi yeeso Allah ceniɗo. Yeɓre tataɓre woɓɓe kam keɓata dokkitegal wuttudu nandu man ma, bal ma jungo man o ngo fiye ngo nastinegal wuttudu ha gal wiɓɓere ɗo, jungo man ngo tappe ngo wurtorogal ɓaawo goɗɗo man, o jabra jungo man ɗo gal ɓaawo man toon. Kanjum jawmirawo yo amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Ɓi adama dokkitaɗo ɗerewol mum ngal gaɗa ɓaawo mum toon ɗo, o tammi ewnago ha nder ngal man, o woyno o wiya e hala kuye am subur. To ni kam hokkititteɓe ɗereji man ñalade darngal be kuuɗe ɗe yimɓe kuuyiɗo ɗo bo, sey ɓi adama nuɗɗina kanjum bo ɗum waɗan. Kuuɗe men en dokkititteɓe darngal man, kuuɗe man ɗe mballinte dow misan, e en dokkititteɓe ɗereji bo ɗi kuunoɗen ha duniya malaika en ɗon binda man. Haala ɗo ka famɗiri fuu goɗɗo tawan ha ɗerewol man, kanjum Allah yi wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahada. Ɓi adama o tawa ha ɗerewol man ɗo kaye fiji wakkati kaza, leriyel kaza, aɗon no jooɗi ɓe waane, a ño'i waane, a huɗi waane, a waadindiri waane ɓe waane, a waɗi gañadi kaza, ɗum ɗo windi. O tammata kono ɗum kam ma ɗum ciftorte ɗum sakko ha ɗum winde. Kanjum Allah yi wa wajadu ma amilu hadira, ko ɓe kuuyiɗo ɓe tawi ɗum ɗo yaldiri ha ɗereji man ɗon. Kanjum jawma wala yazlimu rabbuka ahada, jawma toñatako ko gooto. Har ɗon ɓe mbiya mali hada lkitab la yugadiru sahiratan wala kabiratan illa ahsaha, ko wonani ɗerewol ngol ngol accata pamaru wala mawɗum fuu sey ngol heti ɗum, ngol windi, ngol mooɓi ɗum pat ɗum ɗo windi ha ɗo. E ɗo man ɗum rontinan ɓi adama sey o ayna ko o wolwata, sey o ayna ko o huwata, na ɗemngal ngal ɗo o yoftangal noon, e na yitere nde ɗo man bo o yoftane nde yi'a ko Allah harmini, e noon kosngal ngal bo na o yoftangal ngal yaha Allah haɗi. Ɗum ɗo fuu ɗum ɗo winde, ɗum ɗon annda, ɗum ɗo siga. E kala goto nder meɗen bo fuu o tammi hokkitego ɗerewol maako ñalade darngal nder nuɗɗingo darngal man, sey ɓi adama nuɗɗina ɗum ɗo man bo ɗum waɗan. kañum jawmu deftere wi faman utiya kitabahu biyaminihi, on dokkaɗo ɗerewol mum be ñaamo mum, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, o tammi horsitego korosuye lattiɗo koyɗo, yasiran koyɗo. Wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, amma on dokkaɗo ɗerewol mum ngal gaɗa ɓaawo mum toon. En mbi tataɓo bo ɗon dokkititeɗogal jungo nano noon bo ɗon, o bo hokkitegal gaɗa ɓaawo mum jungo man ngo faɗɗe ha ngo wurto. Fa ulaika, nda kamɓe man hokkititteɓe ɗerewol man ngal gaɗa ɓaawo man ɗo, yaslawna, ɓe tamminadego sa'iran, yiite huɓɓoye masin wi'etege sa'ir, walla bo ɓe tammi yangiteego ɓe yiitege sa'ir majum. Allah cenɗo yewtani ɗum ha nder alquran bako mbolwannoɗen ha ko sali, wala haaji lornen ɗum, amma dammuɗum ko mbiyeten woodi ko jawmu deftere sappi haɗo ko wiyete alhisab, kanjum bo ɗum tammi waɗgo ñalade dargal. Yuhasabu hisaban man, hisab balla ma latto yasir, walla bo latto asir, walla ma o horsite korosuye lattiɗo koyɗo, walla bo korosuye lattiɗo chatɗo. Horsitego man bo ɗum ko tammi ukkago ha darngal man, sey ɓi adama nuɗɗina ɗum. Ko wiyete horsitego kanjum wiyete ɓi adama o ƴamte dedei kuuɗe ɗe o huuwi man, o wiye Allah wiya mo nda kasajum kasajum ɗo a kuuɗo ɗum, foti Allah yaafomo wakkatire man, e foti bo Allah nangiramo ɓe majum. Aisha radiallahu ta'ala anha o wi man nugisha alhisaba halak,
bi adama darnaado be lorti lortini dow muɗum ha korosu Allah jami mo ɗuɗɗum ha masalaji man o lattake o goɗɗo on kalkuɗo. Korosuwe man ɗo go se ɓi adama nuɗɗi ni ka kuje tammiɗe wargo ha darngal man almisan en bolwani ɗum e non hokkitego ɗereji e non masala tataba man alhisab korosuwe. Nder ko fe'oto ha darngal man kadi bo yo anna sirata no laawol haq kangol bo ngol goonga. Se ɓi adama nuɗɗina woodi laawol ngol jawmirawo waɗi, wala goto nder meɗen sey o jolal laawol man o saloto dow maagol hidde ko o yaha o nastoya aljanna. Kanjum o yajusuhul ibadu, jeyaɓe ɗon taaro ƴetto afwan jeyaɓe ɗon ƴetto laawol man ɗo bi kadri amalihim ɓe fodde kuuɗe maɓɓe. To ɓi adama o lattake kuuɗe maako boɗɗe latto ƴettaago laawol man ɗo hoya, e to kuuɗe maako kalluɗe bo ɗo bo foti laawol man ngol nannga mo dede fodde kuuɗe maako. Wari hayoga hadise ji goɗɗo feere ƴetto laawol man ba maƴƴere ɗeɗe kuuɗe maako, goɗɗo feere bo ƴetto laawol man bana puccu njawangu, goɗɗo feere ƴetto laawol man ba goɗɗo dogganɗo ba goɗɗo jahanɗo ha warta goɗɗo feere kam kanum kam laawol man ɗo ngalu hon kon jawmirawo waɗi ha laawol man wiyete kalalib bako wari ha hadise ɗum ngalu hon goɗɗo kam kon ɗon ƴara ɗum ha ƴettoro da cer yanasto aljanna. E goɗɗo bo wal iyadu billah to o warini ngalu hon man nanga mo non cakkina mo nder yiite. Laawol gaɗangol man ɗo sey ɓi adama nuɗɗina Allah waɗingol kala goto nder meɗen fuu ƴaɓɓoto laawol man hidde ko yaha o nastoya aljanna. Fanajun hisoɓe, woodi hisoɓe ha laawol man, kamɓe man mutafawituna ɓe ɗon ɓurdindira fi surati naja ha yawugo hisgo man. alayhi min nari jahannama, surati naja alayhi hisgodo laawol man min nari jahannama ha yiite jahannama yiite kan les woni laawol bo wallinama. Kanjum mbiyeten kafa siraɗihi, kafa siraɗihi man ɗum ɗon ba sifa laɓi kanjum wiyete kafahi sirat man bo ɗum laawol dow majum ɓiɓɓe adama en caloto. Wa qawmun e yimɓe bo awbaqathum fiha amalum, kuuɗe maɓɓe kalkaɓe ha nder ton ha laawol man ɗon ɓe cola kamɓe kamɓe keɓata ɓe jottoyo. Allah cenɗo wi fawa rabbika lanahsurannahum washayatin thumma lanuhdirannahum hawla jahannama jisiya thumma lananzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum ashaddu ala arrahmani itiya. Haragareyaya man Allah yi wa in minkum illa wariduha, ɗo mahallu shahid. Wala goto nder moɗon fu sey o jolan dow laawol man o ƴettoto dow laawol man yani annar. Ashari haɗo wi yiite nufaɓe majum wa hada huwa almururu ala sirat, kanjum nufaɓe yalgo dow laawol man. To ɓi adama salake ngol ni kanjum wiyete o daɗi to kuuɗe maako lattake ɗe boɗɗe, e to waliyadu billah ngalu hon mbiyete kon kalalib man ɗo kon nangi goɗɗo bo kon cakkina ɗum nder yiite man. falaysa hunaka ahadun illa wa yamurru ala sirat. Asharih wi ha ɗo wala kala goto nder meɗen ɗo kam fuu sey o yalan dow laawol ngol ɗo. Almumin wal kafir, muminijo ɓe kefero fuu kanjum man ɗum tammi wadgo. Amma ragare aya Allah wi summa nunajji alladina ttaqaw, Allah wi min kisna ha dow laawol man ɓiɓɓe adama en hulɓe Allah. Wa nadaru zalimina fiha jisiya, min ɗala ɓiɓɓe adama en tooñiɓe ha nder ton man ɓe jicciɓe. Jisiya man ɗo ɗum ɗon nandi bana ɓi adama on turiɗo dow koppi mum, banni ɓe tammi ɓe cola ɓe lutta ha nder yiite man. dalila ko hollata ɗo manna en jangi aya ko hollata sirat man ɗum gonga ɗo na Allah yi wa in minkum illa wariduha, kala goto nder moɗon fuu jolan ha dow laawol majum. To ɓi adama ƴettakini wiyama wiyama to goɗɗo salake sirat man o tawan annabijo sallallahu alayhi wa sallama ɗon dari, ɗon dari ha dede weendu wonandu ha darorde dargal. Mo ƴettaki bo soli kadi yoga modiɓɓe bo mbi alhawdu man qabla sirat, weendu man ndu wonan yeeso goɗɗo ƴetto laawol. Amma ko ɓurata wangugo hawd man la'alla
wonan ba'da sirat to goddo jattake lawol man den o burata yargo annabi jo hokkamo o yara kanjum o yiwal imanu e nuddingo bi hawdi rasulillah be wendu annabi jo nulaado Allah sallallahu alaihi wasallam tariduhu ummatuhu ummatore mako jolan wendu man la yazma'u man shariba minhu goddo on jardo ha wendu man do la yazma o fedata o domdata o matata domka wayuzadu anhu enon riwe dayne ha wendu man do man baddala on canjudo battitiddo wa ghayyara usanji nikam dum betam mi wargo jara ha wendu man bibbe adama en luttube do sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallam hadiseji duddi ko kollata hawdu rasulillah man do ha modi be mbidi juttake haddu tawatur en juttake ha tawatur hebata ko fewre wona haton sam annabijo o wangini sifa e wendu majum ha hadiseji duddi annabijo sallallahu alaihi wasallam bido hadisewol gongol ranugo wendu man ashaddu bayadan min al-laban buran kosam ranugo to kam non de wendu majum ndiyam man annabi joi ahla min al-asal e buran jumri bo welgo annabi joi man shariba minhu komo yari ha wendu man la yazma abadan o fedata ha foroy o matata dumka e wendu man kakon gonan kon ha wendu man to goddo wari annabi jo faccana dum hokka dum kakel man yara limgal kakon man annabi jo wi adadu nujumi sama dede limgal kode asama to goddo wawan o lima kode asama kam non kakon man kon poti ha wari ayo ga hadis di kanjum jamu deftere o sappi hado yuzadu anhu man baddala wa ghayyara man do hadise wala annabi jo wi yimbe ngaran annabi jo heptabe no wodi sifaji non annabi jo heptirta ummatore mako kambe man be ngara haɓe bado dede annabi jo man yarnanɓe malaika en diwaɓe daynaɓe wiya rabbi ummati ummati ummatore am ummatore am acceɓe ne e mbiyamo la tadri ma ahdathu ba'dak anda ko ɓe puɗɗi ɓawo ma ɗo man ɗum hollanen hallugo bid'a wadgo bid'a ha dina ferna hunde noon nde wala ha dina goɗɗo noon ferni nde wiya yimɓe dewra Allah ɓe maare ɓi adama canjuɗo ɓesdi ha dina man walla usti o julata ha wendu ndu annabijo sallallahu alayhi wa sallam tammi hokkugo ɓiɓɓe adama en jogiɓe dina man jara e toɓe jari bo ɓe ɗomɗata ha foroy haɗo masala ɗume sendi hakkunde alhawd wal kawsar allah biɗo ha suratul kawsar inna atainaka alkawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al abtar hal hawdu rasulillah man ɗo ɗum kayru ndun woni kawsar na walli ɗum ɗon mari farq modi ɓe ɗon mari konguri ɗiɗi woɓɓe mbi hawd man kanu woni kawsar woɓɓe bo mbi kay hawd feere kawsar feere la allah hada huwa al aqrab tema kanjum ɓurata ɓadago ha fandare enen kam e ko sendi hawd be kawsar ɓe mbi hawd wendu wolwanandu ndu kam ha ardul mahchar ndu wonata ha darorde dargal man ɗon ɓiɓɓe adama en to umminama calake man ɗo ha darorde man ɗon nabijo tanmi yarnugo yimɓe e kawsar bo to woni ɓe mbi ha nder aljanna ha yoga modi ɓe kam ma mbi wendu wonandu ha dargal man ma wendu wonandu ha darorde dargal man ɗo ilagol maaru diga aljanna man ton ummoto ha kawsar ko ndu wara ndu hawtana hawt wonandu ha e ardul mahchar kanjum allah cenɗo wolwani annabijo ha suratul kawsar inna atainaka alkawsar min dokkima wendu wiyetendu kawsar kayru man ha nder aljanna ndu woni e hawdu bo wendu wolwanandu nduɗo e kayru man bo ha ardul mahchar ha lesdi yimɓe ummoto daro man hidde ko nasta aljanna man wendu man ndu wonata mi tammi en paami hada wallahu alam.